weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to barkewi to barkatu to butanda to buruji to ñomela to melga to jareɓe ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Mamadou Lemina to Gemmu ko on takusan juula ha to galle ceerno Mamadou Lemina ɗi to Dunga e ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie mercenaire uji ɗi leydi Ris ɓe hinde Wagner tawateɓe nder leydi Mali aynima piyanɗe e Mauritanie naɓe tawetenoɓe nder leydi Mali tawi waɗɗani keerol hakkude mum e leydi Mauritanie to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi waɗi lancement puɗɗogol golle terre woni train express régional tawa ko rogere ɗiɗi ɓeɗe woni deuxiéme phase ene qiime ha 19 kilométre to leydi Mali fama woni force aux armées malienne ardiɓe leydi ndi ɓe jeddi ha sori ladde ko fate o vidéo réseaux sociaux cariɗo e réseaux sociaux kolliro fodde 50 e jeeɗiɗo sagata enen mbarani duppa tawa ko ɓuuri hewde e leydi ndi ko kamɓe joofi feɗendu to leydi Burkina Faso Albert Ouedraogo hoorejo kesso jaagoɗo leydi ndi o suɓima gouvernement makko koɓe nogas e joyo neɗɗo hen jeegomo ko rewɓe tata noon ko ɓoyɓe e laamu ngu to leydi Guinée équatorial laamu ngu waɗi ko wiyete indemnisé 64 famille boominoɓe e accident taw ko fettande base militaire pettinoɗo e nder leydi he ha waɗino fodde temedere e yimɓe jeeɗiɗo wasnoɓe pittali men moni kala famille kala heeɓi 12 000 euros to leydi centre afrique naɓe ha tengti e lamorgo leydi ɗi ɓe mbaɗi seppo mabɓe molontengo Allah ñalawma hanki o to nder lamorgo he hollirde tigui wonde eɓe jaadi e Vladimir Poutine ko woni wadde ko leydi Russie woni wadde oɗo saaha joni to leydi Ukraine kabaruji men joolam jaɓirima e jaa ha to Ukraine to dow laaci dentuɗi Amérique ha to Palestine bisimilla moni ketki hotondirte joni jañoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel tayya ko ha ko iwruken to koridinoro ha ko moƴƴo arko safude wurtinde neɗɗo ha artirma e jakkatagal maɗa gorel tayya joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗuma joguiɗo caɗele gorago mo nangata taare joguiɗo AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel tayya ma yiito hen hoore maɗa on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodire gorel tayya noon ko ha ko moƴƴo ko ala rewam no jarirɗa kala ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi jokkodire gorel tayya ma yiite hen hoorema hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel tayya sa yiiɗi jokkodide e gorel tayya noon hetto ɗeɗo henna tonggode joni jiitoɗa hoore maɗa so tawi ko tokkolngol gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa Ibrahima So 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba
Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi noon ko to leydi France jokkodita koye Haruna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeeyoyde walla mbatta somade e mabɓe mbatta ko oɗo hen www.gorelteya.com ɗeɗo tongoje noon kala hen ɗe jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala mbadden dando faade Gorela Teya. Agence immobilière Njinganena Fulɓe, cité littoral Améo 3, lotissement numéro 2 numéro 3, Golfe Nord, Guédiawaye, udditi demude mum ha yaaji. Agence immobilière Njinganena Fulɓe udditi demude mum ene yeeya leyɗele ɗe hinde terrain-ŋaji kono ne kadi ne yeeya galleji ene luwa galleji kalɗo gonɗa e windere nde sa yiɗi sodde terrain jokkodira e agence immobilière Njinganena Fulɓe. Agence immobilière Njinganena Fulɓe ari wallude dendagal bandiraɓe ɗe gonɗon e nder jokli windere nde kala ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe kala jiɗɗo galle leydi jokkodir e Njinganena Fulɓe. haɗani ɗon tan aɓe jogui cabine consultance juridique kala caɗele ɗe joguiɗa ko fate banggue laamu ko fate banggue jeeygu ko fate banggue leyɗele ɗe coɗɗa aɗa ronki hebde ɗum sa jokkodire maɓɓe mballe ha hujjema kala yolto. haɗani ɗon tan aɓe jogui kadi assurance so tawi ka joom nayyi beyi baali nonne kadi ka commerce joom bitikaji joom galleji sa jokkodire maɓɓe a dañi assurance maɗa kala caɗele keftiɗema aɓe mbawi safrandema ha timma tawa dogani. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde tongode agence immobilière Njinganena Fulɓe mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 720 08 47 mbadden dando faade agence immobilière Njinganena Fulɓe. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. yonti kumpital men e ɗemngal pulaar humpitade ɓuuri humpede eɗen goni e dewo jeegoma lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mauritannaɓe wonnoɓe nder leydi Mali tawi goɗɗani keerol hakkude muɗum hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali to banggue leydi Mali ɓe gonnoɓe mbaɗama jangu taw ko kure pella e mabɓe koɓe Mauritannaɓe jeegomo ɓe gonno hen Mauritannaɓe ɗiɗo noon mbawi fiɗede kure e oɗo saaha joni noon aseta hanki o ɓe mbawi artirede e cuuɗi cafriɗi to Abdel Bagourou ene tawe nder leydi Mauritanie hono jayede Sahara Média ɓe kolliri tigui wonde ko mercenaire uji ɓe hinde mercenaire uji leydi Russe ɓe hinde Wagner tawteɓe nder leydi Mali ko kañum tigui wonnoɓe patron men taw ɓe gonno e koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama ko kamɓe ayni piyande mabɓe e ɓena Mauritannaɓe ɓe coynino taw ɓe cikkanno ko wat boniɓe hollirama noon Mauritannaɓe ɗiɗo fiɗaɓe ɓe hen goto fiɗa kural ko junggo keddiɗo o fiɗa kural ko yaha baggol reedu woni to abdomen hollirama noon kamɓe Malinaɓe ɓe ko kamɓe tigui gandini ɓen wiyeteɓe Wagner wonde ɓe gona terroriste en ko Mauritannaɓe eɓe jamiri kadi goto e Mauritannaɓe taw komo fiɗa ko yo naw ɓena ɗiɗo fiɗaɓe to Abdel Bagourou mbawa hebde toon safruji mumen hano hannirtini Mauritannaɓe tato heddiɓe ɓe noon wondude Malinaɓe ɗiɗo taw ko
noddiyaɓe to falde azawad e nder leydi Mali ɓen noon e oɗo saaha joni tawi juuɗe daddiɓe holliram siftinde on noon kene wona lebbi ɗiɗi joni walla kene manka lebbi ɗiɗi seeɗa jangu mbangu ni waɗino tigui koni e lebbi ɓesgu Mauritanie naɓe e nder leydi Mali waɗino mayɓe jeeɗiɗo e o gan sanga noon laamu leydi Mauritanie waɗino erago ha tengti noon tawteɓe to hoddela sharqi mbaɗino erago mumen faade dendagal ɓesgu leydi Mauritanie naɓe kala ne mbattata hakkillaji mumen no fewi nden to tigui banggue kerol on banggue hakkude mabɓe e leydi Mali saabu ko nokku mo ala ko fati nden ka e kisala e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade woni Sidi Wulza ha fe gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni fodde million ene fawi 4 ujunere neɗɗo e 4 neɗɗo puɗɗima ƴettude ñakku mumen taw ko dose uji mumen ɗiɗi kala e nder leydi Mauritanie haɓade oɗo mboroso biteɗo coronavirus o e kolliri noon e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kadi kene wiye million ha fawi 594 neɗɗo e ujunere 160 jeetato ƴetti ñakku mumen ɗum noon taw ko ñakko adango woni tigui dose mumen gadano e nder leydi he e nder ɓen noon hen 160 ujunere e 160 o neɗɗo ko sukaɓe tokosɓe yaroɓe duuɓi 12 fayi duuɓi 16 ɓe kolliri kadi wonde oɗo saaha joni e saaha kay fodde 35 ujunere 160 neɗɗo goto ƴetti ñakku mumen taw ko ñakko rappel woni 3e dose laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonno fandare mabɓe kay oɗo saaha joni ko beele e nder temedere kala hen 60 neɗɗon ƴetta ñakku mumen woni tigui ñakkude kene qime ha 60% e population leydi Mauritanie ha joni koye leydi he keddoɗen e on fannu kanko Sidi Wulaza ha fe gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui kikiɗe aset hanki o wonde e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde yimɓe nogas woni ƴettaɓe ko fati kayem e holkiso e nder holkiso he noon hen neɗɗo goto tawama e jaati koppiɗaɗo mborosa covid 19 e nder ɓe cellanoɓe jeeɗiɗo kepti cellal men paati galleji men Mauritanie hay goto ala basɗo fittade mum Mauritanie ne yaara e oɗo saaha joni 56 ujunere 650 e yimɓe jeegom winditiɓe dogola corona hen 57 ujunere e 650 e yimɓe joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni 9 e 60 neɗɗo ɗum woni ko wasi pittali men tuggi ko rafi o fuɗɗi e nder leydi he faade oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi e ñalawma hannde o walla tuggi ñalawma hanki o ɓe kolliri leydi Mauritanie ne jogui ko wiyete 31 ka taw ko ka active wonduɓe e mboros coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo naya lewru mars hitande ujunnaje 2022 bandiji janino e biteɗo buuwula mulla Idrissa kañum woni directeur jayde witende leliyam ɓe jani makko noon ko yeeso galle makko saaha kay o jippino e werla makko omo yiɗi nadde nder galle makko sanga 22h30 woni 10h30 jamma e ngana sanga noon nde ɓe jani makko ɓe kolliri tigui hollirama tigui ko bandi hen goto wimo laaɓi e keeci fimo laaɓi e junggo ɓe kepti téléphone makko e haalis makko e gueɗe makko kestoe makko personnel ɗe o joguino kala ɓe jaadi hen ko ɗon noon ɗum noon waɗi koye nder légal makko to hoɗi to e nder légal dara naima kanko noon caggal nde janggo ngu waɗa e makko miijo aranimo tigui ko yo yato police mo tayyareta commissariat mo tayyareta ko toon tigui o yeehi to banggue portoyde plainte hollira haɗani noon de police dar naim commissaire dar naim nde nani habaru o ko ɗon tigui yetti oto mum ari tigui ha e nokku to yana ɗo yeehi kadi ha to galle makko tawi o ala ɗon omo tawetno e gan sanga to hôpital ƴetti téléphone mum noon noddimo ko heewi ronki hebdemo ko juuti ronki hebdemo ko sanga 1h jamma nde o arti galle makko ɗon tigui wawi haaldude makko kanko commissaire mo Dara Naima hono biyeteɗo commissaire Dara Naima hono commissaire Dara Naima biteɗo Hambouba Wula Nakam hollirama noon kanko Hambouba Wula Nakam noon aseda hanki o noddi tigui on biteɗo bo taw kañum o woni ga directeur nde ɗon jayde witede Elwiyam o noddi ɗum noon andinde ɗum wonde ɗiɗon bandiji wannoɓe ngal ɗon bandiya gala e oɗo saaha joni kañumen kala jiitama teɓama ene tawe juuɗe dadiɓe kanko Bou noon holliri hen Bou Moulay Wula Moulay Idrissa o holliri hen
weltare makko no feewi e nde ɗon darde labtude nde commissariat darna en dari ha kay ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawi teɓade ɗiɗon bandiji o jarni commissaire o ko noon kadi o jarni dendagal koninkoɓe muɗum ha joni ko leydi sono memete leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen ñande nogas e goho lewru février gonɗen ɗo debbo goto taw ko Sud Afrique najo woni Afrique du Sud najo jaro e duuɓi capanɗe tati nangganoma to boowal laaɗi diwoje ngal AIBD woni Blaise Diagne o nanguira noon ko tawedemo jogui wolise e nder wolise he noon ɓe tawi hen kiloji tati piccal jeenayyi drogue mo hinde héroïne taw ko héroïne pire e nder enquête o noon Sénégal naɓe nayo wonɓe tigui moddi hen teɓama taw ko complice kaji makko debbo Sud Afrique najo o noon omo wiye Félicia Mankuwana mo wiyete Félicia Mankuwana o nanggama noon o sanga 12 heures o nangga noon ko tagi o nangga kadi ko cowiɗo mo teddino feewi caggal ɗum noon taggolirama tigui hollirama tigui o dartiri ko wadde trafic de drogue tawa kadi ko joom o drogue o ummori ko so zone Saburgo e nder leydi centre e nder leydi Afrique du Sud tawi ko biyeteɗo Ricky James kañuma tigui nulimo yo waw yettinde oɗon drogue e nder Dakar on Ricky James noon ko gandaɗo no feewi e nder Afrique du Sud tawa kadi ko gandiraɗo ko fati trafic de drogue kanko no wiyeteɗo Félicia nde o soka noon e nder kasoji o heeɓino tigui musalla toon tawa ko musalla reedu no feewi nde o nawa e nder cuuɗi cafriɗi tawa ko hôpital Nabil Choucair ko ɗon tigui o wato mo padduwa ko ɗon tigui o nawato bloc opératoire tawa tigui wonde ko ngarwuɗo tawa kadi ko ɗon o wawi jibini ɓinguel tawa ko prématuré tawa kadi o jibini guel ko para césarienne ɓinguel gurel ɗo saaha joni noon hollirama tigui omo tawe tigui ɓinguel caggal ɗum nawa to hôpital sukaɓe biteɗo Albert Royer ko ñande altine ɓennuɗo kanko Sud Afrique najo o e complice aji makko nayo taw ko Sénégal naɓe kala ɓe daari yesso procureur de la République des grandes instances mo Dakar ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni to leydi Sénégal ko fati alhaali Adji Sarr ko fati alhaji Adji Sarr wondude Ousmane Sonko hollirama tigui ha ɗum noon hollirama e oɗo saaha joni e ɗum wiye mataw ko ɗum rogere kangaɗo noon woni ɗiggata yuppetake saabu ko lewru mars gonɗen nduɗo kañum waɗi hitande ko alhaali o fuɗɗi kono ha e oɗo saaha joni haydara hen ala ko gasi kanko Adji Sarr noon o huccodirino e jaydiyankoɓe RFI e nder jaydiyanko hayde huccodire mabɓe noon o sutino hen konngudi o haali hen noon alhaali o yaari caggal nden haalande noon goto e jaydiyankoɓe leydi Sénégal taw ko gollotoɗo e jayde witede Walfa TV woni Walfadjiri TV biteɗo Papa Ndiaye wawino tigui huccino wawde wadde yewtere mum taw koye émission mum biteɗo Balance o holliri tigui wonde oɗon Adji Sarr haaluji ɗi haali e RFI ɗi ko haaluji ɗi haala ka regaki o haali konngudi taw ko contradictoire woni tigui ɗi nandani caggal ɗum noon o holliri tugui kay nde o waɗi nden haalande faade oɗo saaha joni e kala saaha kanko e famille makko kala o hollirama tigui o holliri tigui eɓe goni e ménage demore e kala saaha yimɓe ne noddaɓe ene menace ɓe wonde ko ittoɓe pitali mabɓe o holliri noon ñande aljuma nayyi lewru mars nde tugui 14h22 minutes ha yetti woni 2h22 minutes ha yetti 15h39 woni 3h39 minutes o heeɓino no gas jeetati message taw ko message uji vocal wondude sappo e tati appel taw ko via WhatsApp appel aji taw ko national et international kala ɗin foof noon ko yidde ménage demo caggal kay ko haali e oɗon Adji Sarr o holliri noon e nder ɓen hen sappo e jeegomo neɗɗo police o wawi wadde ɗumen identifié oɗo saaha joni ɓoyata daro yesso laamu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen golle taw ko phase deuxiéme phase woni roguere ɗiɗi ɓirim ko fati train région golle train express régional woni TR fuɗɗima aseeda hanki o joya lewru Mboye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko Macky Sall hoorejo leydi ndi ko kañuma waɗi lancement puɗɗugol golle ɗe yesso partenaire uji makko ko wayno ɓeɗo witeɓe AIFAS ko wayno witeɓe BAD woni banque africaine de développement ko wayno banque islamique de développement et banque d'investissement et de développement e woɗɓe foof mbawi tawtorede puɗɗugol golle ɗe noon hollirama tigui golle ɗe noon waɗete tigui golle ɗe noon ko wadde ko wite raay woni to lawol to train o foti rewde ɗum noon ene
heqqime ha sappo e jeenayi kilométre jaru golle ɗe noon ko temedde ɗiɗi e jeeɗiɗi milliard taw ko France CFA ɓe kolliri kadi golle ɗe guila ñalawma hankinde fuɗɗa haɗe gasa ha laaɓa ko lebbi gasi ko kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o waɗi erango faade ɗiɗon entreprise aji halfinaɓe golle ɗe nde tinnoto no feewi mbate golle ɗe kay ene mbawa fuɗɗade ko ɓuuri yawde mbaɗa tigui mbawa gasde ko ɓuuri yawde e yaccade Macky Sall noon hollori tigui wonde ɗeɗon golle so gasi ha laaɓi e nder Dakar o yaɓanta koto Thiès so ummima toon o faya to Mbour taw ko gollade ko fate train express régional ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum mbaɗinoɓe kewade kala subaka aleda hande o ɓe kolliri tigui wonde nder jokli leydi he kala ko ujunere temedde jeetati yimɓe jeenayo holki sa nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi e nder mabɓe noon hen sappo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cella ɓen e nder ɓe cellaɗe ɓe sappo e nayyi o kepti cellal mumen taton en tampi sanne ma ballite to banggue fofango hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi ɓe kolliri tigui leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi yimɓe jeeɗiɗo winditteɓe doggol coronavirus hen capanɗe jeeɗiɗi e tato ujunere temedde jeeɗiɗi e sappo e jeenayi kefti cellal mumen hano hannitini paati galleji mumen ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e goho neɗɗo ko ɗum woni ko hawrela dialla ɓe kolliri ñalawma hande o kadi leydi Sénégal ko tina kay wonde ɓiɗe e juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe en coronavirus ko capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe jeegomo ɓe kaali kadi wonde tuggi ko corona fuɗɗi kay ko ñakko naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ko fuɗɗi ƴettude ñakko mumen e nder leydi he ko ɓe million ne fawi temedde nayyi capanɗe joyi ujunere neɗɗo e temedere capanɗe jeenayi e goho ko ƴetti ñakko mumen e nder jokli leydi he kala habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeento Medina Gounass Daka Medina Gounass noon ko aseta hanki o ɓe kirndima en ketto musidɗo men sehil men Amadou Sambalo salamu aleykum kono woywade kala hitande ñalawma asette mo Daka hirlete e caggal nde taksano juula ko nden ceerno he yurmdude ara ɗo e Daka mo Medina Gounass ko waktu futuro adi juulede ɗo e Daka o ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan so yi ha futuro juulama ceerno en heewi rokkude konngol laamu ngu eɗen nganndi Moussa Balde jagorgal kasnangal gaynaka ko kañum tigi ƴetti konngol kettoɗen organisation machallah hiɗan yo min sikki onon ɓeydo ko noon foti waade noon hande ko duwayuji ceerno donc enen ñaagui chaque année enen kadi ko ɗo woni Dakar région meɗen donc enen ñaagui hiɗan yo ɓeydo président Macky Sall waɗi hen jungo mum no feewi enen ɗamini kadi ɓeydoro ha hiɗan yo dal Allah walla en Dakar o ɓurde organisé ɓuri hewde yimɓe enen ñaagui tan piyo ara wonɗa e joom ɓerɗo kom enen gandi ko adden ɗo ko enen gandi kadi ñaw katno en ɗum ɗo arde e duuɓi ɗiɗi ɗo roɓarde katno en ɗum ɗo arde e duuɓi ɗiɗi ɗo roɓa o ustima kono gasani kono mbaɗen feere tan haslon ɗum en ta e mbatti hakkille e mesure aji barriére mbiyanoɗe mbatta hen hakkille mbaɗen feere kadi ana andi wono des fois wadde tumuji en ɗum yimɓeɓe mbento bal Allah walla en caggal muɗum ko ceerno Ibou Oumar ceerno jabdi e yendode ceerno teddugal wonande alɓuɓɓe tijaniyankoɓe Madina naaɓe ko teddugal julɓe fof kala ɗo woni arde noon kadi ɗum woniri teddugal laamu Sénégal ɗon noon ko kamɓe Allah jogi leydi ndi kala teddugal ngal Allah addi e leydi he gueɗal maɓɓe mangal ine he ettode wodani Allah noon ɗoɓe gandi ko ɗum teddugal maɓɓe ɗo ettode wodani Allah ɗoɓe gandi wonde ko teddugal maɓɓe ɗo eɓe dari hen darde nde foti darade en natiri Daka o bisimillahi rahmani rahim yen jaltir hen alhamdulillahi rabbil alamin fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi jayde weltare ɓiɓɓe andu diine maɗa ene ñaago duwaw wonande dental ngal kala eɓe ñaago duwaw kadi faade e ceerno eɗen ñaago kadi yo Allah junnu balɗe ceerno moƴƴina battane mum allahumma amin eɗen mbiya yimɓeɓe tan yo mbattu hakkillaji mumen no feewi nden to ko faati e guila e jeygue ha e gaz uji kala habaruji men ɗemgal pulaar sono mima to Medina Gounass waɗɗani leydi Mali koto leydi Mali paaɗen daddiɓe leydi Mali ɓe jeddi ha sori ladde
ladde wonde kay wiyeede e oɗo saaha joni e oɗo audio taw kadi ko gonduɗe e natal ɓosowol woni vidéo cariɗo e nder réseaux sociaux ji e nder leydi he kala ha e caggal leydi hollidde fodde 35 walla 37 sagata ene mbara juuɗe men ne kaɓɓira caggal kañumen kala ne duppa taw ko vidéo mettuɗo darde no feewi yimɓe kala noon joofi fiɗɗen ko koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama kañumen mbaɗi ɗen gueɗe noon mbaɗino ko ñande goho ñande ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi e falde dogo fori walla mbiyen to falde jabali kamɓe dadiɓe ɓe noon ɓe mbaɗi communiqué mabɓe taw ko état major de l' armée ɓe mbaɗi communiqué yeddude ha sori ladde wonde kay ko wiya ko kamɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe ɓe kolliri e nder communiqué noon wonde oɗo vidéo cariɗo wondude e audio o ko montage wona hunde wonde ɓe jeddi ɗum ha sori ladde ɓe kolliri kadi wonde ɓe udditi hen losgoji mabɓe ko noon kadi hono ɓeɗo wiyeteɓe MINUSMA woni laafaji mbulaji tawateɓe nder leydi he ɓene koye men ɓe kolliri tigui caggal nde ɓe jiiɗi eɗon nate oɗon vidéo ɗum ko hunde nde musiɓe no fewi ko hunde hamtorinde kadi ɓe kolliri ɓe udditi hen losgoji mabɓe jaƴƴi no fewi haaɓe mbawa tigui teɓade walla andude waɗɓe ɗeɗon gueɗe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali ha joni keddoɗen jeen ha to falde koro dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées marienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti aljuma hecciyanki o naya lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sanga 10 heures ɓe jiiti tigui engin explosive mo hinde i woni tigui pittol taw ko pittol bombo tufanoɗo tawa kadi tuufa ko sara nokku biyeteɗo food institut des formations des maîtres woni nokku to jangguinoɓe école aji kewi heblede e nder falde koro ɓe koliri noon ko caggal nde population o yino tigui hunde ne ubbade ɓe keptinani ɓe mbawi noddude dadiɓe ɓe nde dadiɓe gaari ɗuɗon tigui mbawi neldude toon wiyeteɓe de déminaire woni halfinaɓe ko fate bonnude firtude bomboje ko ɓen mbawi arde pitti tigui ngolɗon pittolo ha sori ladde tawa hay goto gañaki hen hay goto kadi wasani hen fittade mum ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Bamako lamorgo leydi ndi commissaire des police mo 4e arrondissement e gardugol commissaire divisionnaire Modibo Touré e dadiɓe mum ɓe koleri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi taw ko dartonoɗo ko fate wujjude autoji ɗina autoji noon ɓe kewi ko wujjude ɗum walla sodde autoji gujjaɗi fedde nde noon ko sagataɓe ɗiɗo taw kadi hen goto ne wiye Konimba Diara alias ɓuuɗo lollude John goɗɗo ne wiye Moussa Dia on ko mennoɗo wonde militaire taw ko diwanoɗo e golle mum kamɓe noon e oɗo saaha joni hollirama tigui ɓe dartono ko wujjude autoji eɓeɗi ha tengtiɗi hinde Mercedes 190 ɓe teɓama noon ɓe naggaɓe tawrama ɓe jogui autoji tati ɗi ɓe gujjaɗi ɗina autoji noon ɗi hinde Mercedes 190 matricule majji hen goto ko P 7805 MD goɗɗo ko P 91 13 MD keddiɗo o ko T 87 80 MD joom autoji ɗi noon jiiti autoji men mbawi heptude autoji men hano hannit ni kolliri hen kadi weltare mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande direction générale de la police nationale ɓe jubbini tigui ñande aljuma bennuɗo naya lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi patrouille molanteɗo Allah e nder Bamako e ko taari ɗum kala lamorgo leydi ndi e ko taari ɗum kala on patrouille noon hollirde tigui ko koɓe on patrouille noon ɓe ummiri koto commissariat mo sira koro maggetan ɓe tawa kadi on patrouille neɗɗini ko police wondude garde nationale ɓe hinde GNO wondude gendarmerie ɓe hinde GIM e bagga woni brigade anticriminel wondude BSI brigade spéciale d'intervention e dendagal commissariat ji des police ɓe hinde GMS kamɓe kala noon hollirama tigui ɓe mbaddi patrouille mabɓe woni patrouille mixem ujiɓe patrouille o noon ko ittude ñonkoto ha tengti e nokkuji ɓurɗi andirede bandiyagal e guykaji e saysayeɓe e nder Bamako lamorgo leydi ndi hollirama noon ɓe kolliri noon hono oɗo patrouille mo walanteɗo Allah ɓe mbawi tigui teɓade hen sagataɓe hewɓe no fewi taw wona yimɓe fewɓe no fewi 49 neɗɗo ɓe pewani teɓama hen ɓe nangui kadi 36 motoji tawa ɗi ngala kayitaji hollirama noon 51 neɗɗo ɓe pewani teɓama hen mbiɗen hen 36 ko worɓe hen joyo ko rewɓe ɓe kolliri kadi ɓe teɓima no gas jeenaya moto tawa ko ɗi ngala kayitaji mumen ɓe kolliri noon e kala saaha hono oɗo patrouille mixte taw ko dendinɗo dadiɓe
e police ɓe gendarmerie ɓe garde kala ma mbaɗa e kala saaha e nder Bamako ha e yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he kala beele kay eɓe mbawa ustude bandiyagal e guykaji e borjoŋagal e nder leydi he ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni koto Bamako keddoɗen aseeɗa ɓennuɗo o aseeɗa hanki o joyiya lewru mars to nokku to wiyete leegal bitegal sikoroni hollirama tigui e nder commune amo Bamako hollirama tigui ko garmi gara waɗi toon hakkude yimɓe leegal ngal e police ji taw koɓe 17e arrondissement ɓe kollirama noon addi garmi gara on noon ko caggal nde police ji ɗi diddino terno oto goto caliɗo dartade e saaha moɓe terata oto ko ɗon tigui ɓe péri cukalel gotel caggal nde cukalel ngel fera noon yimɓe leegal ngal kolliri hen metti mumen no fewi ɓe keeɓi duppude otoji ɗiɗi taw kodi hinde pick-up hollidde mette mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen to leydi Burkina Faso noon hono Albert Ouedraogo hoto jagoɗo leydi ɗi o suɓima e oɗo saaha joni no gasi joyo neɗɗo taw ko gouvernement makko o suɓima ko ɓuuri tengtude hen noon hollirama tigui ko ñalawma jamma hanki sanga 22 heures woni 10 heures jamma e télévision leydi ndi ko hen yalti ɓayini doggol ngol e nder no gasi joyoɗo en ministre uji hen jeegomo ko rewɓe ene tawe hen kadi ene tawe e nder ɓen no gasi joyo ene tawe hen yimɓe taw ko wonnoɓe gouvernement mo rok marque Christian Kabouré mo lamuma dirguita ene tawe hen kadi poste uji ministére uji tati andaɓe no fewi e nder leydi Burkina Faso taw ko ɓoyɓe e laamu ngu ko wayno oɗo biteɗo yero boli noon ko gonnoɗo o meeɗino wonde ko juuti wondude juuti e Blaise Compaoré o wonino kadi ambassadeur o woni ministére uji poste uji kewɗi o ardima ministére uji e nder leydi hen e saaha laamu Blaise Compaoré oɗo saaha joni kanko waɗa ministre d' état auprès du président de la république ko kanko kadi halfinam ko fati e kaldigal ko moƴƴal e ko fati e beldital hakkude leƴƴi e nder leydi hen hono général de brigade emi Barthélémy Simpore on waɗama ministre d' état ko kanko wonno ministre de la défense et des anciens combattants ko kanko wonno e on poste e saaha laamu rok marque Christian Kabouré taw ko laamu sakkede dirguita ngu on paami tigui o arti e poste makko hono colonel major Oumar Bacinoum on waɗama ministre de l' administration territoriale de la décentralisation et de la sécurité ko kanko wonno secrétaire général de la défense nationale hono maître Barthélémy Kéré on wono gonnoɗo président commission électorale nationale indépendant on waɗama e oɗo saaha joni ministre de la justice et des droits humains chargé de relations avec les institutions so tawi noon ko biteɗo Valérie Kaboré on waɗa ko ministre de la communication de la culture et des arts du tourisme hono biteɗo Bassol Ma Bazizé waɗama ministre de la fonction publique du travail et de la protection sociale biteɗo Lionel Bulgo on waɗama ministre de l'éducation nationale seno mima to leydi Burkina Faso koto Centrafrique paɗen aseta hanki o Centrafrique naɓe hewɓe mbaɗi tigui moɓodiral mumen to banggue lamorgol leydi ndi yeeso monima mawɗo no fewi mo fosten arkas to waɗi hoorejo leydi ndi afno e nder lamorgo leydi ndi guila 2021 tawa l'an 2021 tawa kadi on statut mo waɗi ko statut hollirde tigui koninkoɓe ɓe leydi russe ene paabo debbo goto gonduɗo e sukaɓe mum ko on yeeso monima noon ɓe mbawi tigui fottude ɗon kamɓe Centrafrique naɓe eɓe jogui drapeau ji leydi russe eɓe kolori tigui wonde eɓe jaadi e leydi russe eɓe jaadi e Poutine ko wone wadde oɗo saaha joni to leydi Ukraine ɓe gaddi succe mabɓe siftinde on noon kene wona joni hitande fawde seeɗa hono hoorejo leydi ndi waɗino e rango faade mercenaire uji Centrafrique nde faboto ɗum e ɓenam waɗa boniɓe fuɗɗinoɓe kaya heptude leydi ndi kene ƴiime ha ceera wonnude juuɗe ɓenam pelle ceɓɓitiɗe guila noon teskama guila ɓena mercenaire uji russe naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ene wayno ɓe puɗɗima fofde kenala lakkitare saabu kaya hewɓe mabɓe ɓena ceɓɓitiɓe walla pelle joguitiɓe e oɗo saaha joni ittama e dole mumen ha laaɓa siftinde on kadi e vote assemblée générale des nations unies jooɗino ñande alarba ɓennuɗo o leydi centre afrique suutade junggo ko fate sanction ngaji e ko fate wiye yo leydi russe yo dartina bombardement mum ɓe cuutani junggo ɓe mbaɗi koko witte abstenu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi centre afrique paɗen koto leydi guinée équatorial ñande jeeɗiɗi lewru mars hitande mayne nde woni 2021 e nder camp
camp militaire goto tawateɗo to wuuro wiyetengo Bata lamorgo Guinée équatorial fettande mawde fettino toon woni ko wiyete explosion waɗino toon noon ha kene wona yimɓe temedere jeeɗiɗo mbasino hen pittali men temedde jeegom e sappo joyi neɗɗo mbarmino hen e waɗi hen barmanɓe no musidɓe no fewi dendagal ɗina famille aji noon jaajanoɓe hen e yoga e ɓen kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe mbaɗama indemnisé koɓe capanɗe jeetati e nayyi e famille hen kala hen famille heeɓi indemnisé muɗum waɗama indemnisé kene qime ha 12 000 taw ko euro ɓe kolori noon ɓe juuɗe mumen taño eɓe koyɗe men taño woni wiyeteɓe ampité moni e mabɓe kala heeɓi 6 000 euro mala bo noon rendini tigui kene qime ka 1,1 million taw ko haalisa euro foof noon ko fatidu kay e wadde ɓen indemnisé hono Théodore Obiangema hoorejo leydi ndi o holliri tigui woni saabino nden fettande e nder oɗon camp militaire mo Bata taw saabino nden fettande noon koko wiyete négligence woni welsidare taw ko ɓen koninkoɓe halfinanoɓe ko fati en nden ka ekkisala ɗiɗo e mabɓe noon ñawanoma hen goto taƴanama duuɓi 35 e kaso keddiɗo o taƴanama duuɓi capanɗe joyyi e kaso habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Ukraine paɗen balɗe sappo e goho noon ko leydi Russe ene jora bomboje pettoje leydi Ukraine hollirama noon aseeda hanki o combat ji ɗi guuli law e guuli jaw e nder leydi he Vladimir Poutine waɗino menacé leydi Russe leydi Russe o waɗino menacé ko fati e ndiɗon leydi wiyetedi Ukraine wonde soɓe ndentaki maw ittu statut mabɓe nattude ɓe natta wonde état ha laaɓa e nder windere hen to wuuro wiyetego Mariupol to noon ko piyanɗe garno gulle jaw woni toon aseeda aleda hannde o noon laamu ngu holliri tigui caggal kaldigal waɗaɓe holliri tigui ɓe dartine piyanɗe ha ɓen tawateɓe nder leydi he taw ko jamreɓe kala jiɗɗo furtade ha wawa furtade yalta leydi ndi yalta wuuro ngo ha laaɓa so tawi noon hollirama tigui ñande jeeɗiɗi lewru mars ndu gonɗen ndu ene ɗamina tigui ma kaldigal hakkude Russe e Ukraine waɗe so tawi ala ko faali OMS woni organisation mondiale de la santé ɓe koleri tigui leydi Russe haydara ala ko woppi nder leydi he saabu hay cuuɗi cafriɗi ayno hen bomboje laabi jeeɗiɗi eɓe bombarda cuuɗi cafriɗi e nder leydi he ɓe joɓima hen pittali yimɓe jeegom hollirama noon fodde 1,5 million woni million e feccere neɗɗo ko fuɗɗi dogde nder balɗe sappo ko fuɗɗi dogde leydi Ukraine ha laaɓini dogan ene fayto leyɗele takkiɗe Ukraine leydi dongre Europe noon ɓe kolori tuggi kay ko guerre deuxiéme guerre mondiale faade oɗo saaha joni ɓe meeɗa hebde crise taw ko crise émigration woni dogoɓe ko fotino ko réfugié crise réfugié ji ko fotino oɗo crise fodde balɗe sappo mbiɗen fodde million e feccere neɗɗo ender dogui galleji mumen e nder Europe ɓe mbayri hebde ɗum ko guila deuxiéme guerre mondiale koto dawlaji dentuɗi Amérique paaɗen to woji kewɗi ndiyam caami tigui e nder dawlaji donduɗi Amérique ha tenti noon e nder oɗo état biteɗo EU tawateɗo centre leydi ɗi woni hakkude leydi ndi to ɓooji ɗi noon caabima tigui ha yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen ɗiɗi yimɓe jeegom paasi hen pittali men hen ɗiɗo noon ko kurkaji tokosi woni sukaɓe tokos ɓe yimɓe nayyi woɓɓe kadi mbarmi hen barmande musto no fewi Kim Rolde ko gouverneur état o waɗi état e oɗo saaha joni état de catastrophe naturelle koto leydi Palestine cakkitorɗen to leydi Palestine noon jeni ha to Jérusalem noon ko dadiɓe leydi Israël ɓe joɓima fittandu Palestine najo goto mo duuɓi sappo e jeenayyi on noon ƴettuno ko laaɓi gam yidde yoɓade pittali police ji tawatanoɓe e nder poste Jérusalem to banggue oriental hollirama noon ɓe joɓima fittandu on suka jaaro duuɓi sappo e jeenayyi ɓe mbarima noon ko sanga 4h30 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on